faa hannde wartude e mooɗon e yettude Allah yettude on e gilla IBK nannga min keɓaali yaltude, min ngaɗa remerciement min asmaw wiide ɓiɓɓe fulɓe Allah jaaraama, on jaaraama. Goho min keɓii mette, on keɓii mette, ɓii pullo fuu ɗo woni heɓii mette. So fulɓe mbiya mbaraama maɗi ɗo, Mauritanie yalta waɗa manifestation, Europe yalta waɗa manifestation, Sénégal yalta waɗa manifestation, kala ɗo ɓi pullo woni yalta waɗa manifestation, holla mette muɗum ko heɓi mali ɗum. Sani fulɓe ndibbama to ngoni ngarti ley ñamaji ley tiddeji ana ngoni ana njiya bone, ɓi pullo fuu ɗo woni itta mbuɗu mum, itta million mum, itta jawdi mum, rentina nelda mali, kokke fulɓe men ɓe cuuro. Tawa wonɓe jottaki mali gilla Allah tagi ɓe, won duɓe nana inde mali abada kona ko probléme o immi. Kono ɓi pullo fuu ɓandu muɗum, ɓandu mum waɗi jimmike, ɓandu mum yeryerti e dow ko heɓi fulɓe mali ko. Ɓiɓɓe fulɓe on jihina, neɗɗo ñagata ko Allah heɓde probléme fa walle. Kono probléme mi Allah waddi amen o, on ballimi, on ballimi, min jetti Allah, min jetti ɓi pullo fuu ɗo woni. Wona jooɗiɓe Amérique, wona jooɗiɓe Europe, wona jooɗiɓe Asie, wona jooɗiɓe Amérique, wona jooɗiɓe Afrique. So, pays fuu ɗo woni mo balla muɗum warale ana famɗi, ana famɗi. Ballaji fuu garɗi ballaji ɓiɓɓe fulɓe noon. Donc faa hannde, faa janngo, faa faɓɓi janngo, jowtude on, yettude on, wiide kokkondiren juuɗe, nande dammugal gootal, jaltiden dammugal gootal. Huunde fuu ɓura ɗum welde, huunde fuu ɓura ɗum nanngude hakkille. Ɓiɓɓe fulɓe laataade pullo ana weli de, wallahi laataade pullo ana weli. Allah hokka e o sens tagaaɗo fuu, ko woni laataade pullo ana weli. Hannde mi jaltuɗo faa mi gaajono, mi iwii golle jooni mi warti, mi heɓii ñebbe yero saydi so neddikaani ɗe, mi ñaamii faaleede an heewi. Kiinaa mi yalta, mi haalda e moon, mi barkina on, mi yetta on. Nde bone waɗi ɗo, nde jamu waɗi ɗo, min noddan on, mi wullan min asma o, mi haalanan on. On noototo hoolaare Allah, hoolaare am, nelton kaalisiiji mooɗon. Miɗen anndi onon wonɓe ladde ɓe, wonaa wonde ladde, par ce que gonɗo ɗo wonaa nokku mum ɗon. Yaaɓe tewtoode jawdi, on njoppi ina mum, on njoppi baa mum, on njoppi jawdi mon, on njehi Europe, on njehi Amérique, on njehi Asie. Wiide tewton keɓon ko jogoɗon ko keɓon, haɗaali kala nde probléme waɗi on nootiki, kala nde nodde ɗon on nootiki. Barkinde Allah, barkinde e anndande Allah, e anndande o. Wiide homo fof Allah lomtin moƴƴere, pati hono mum fillo e pays fay gooto sakko ɗum heɓa min ñaago kasi. Mbiɗen ñaagii Allah, ngaɗano min duwaw no refusé amen ɓe ngorri hannde ɗo, no ɓe tampiri e kammo e ndunngu o hannde. Kammo won ndunngu won, ndi ñamiri witti, ndi waraali, eɓe tampi hannde. Kono Allah woni balloowo, Allah no wondi e wallude min. Nde min tewtoyno ñamiriiji tabital pulaa ko mali e Abou so immii dere aɗa tewta gereeji fuu, min ngaɗii bon tewtude juma premier ministre wii ana walla min, kokkaa ɗo dossier on kaaloo fuu fuɗde kaa faa hannde min ndoggi heɓde ñamiriiji e junngo on. Wala fuu no min ngaɗaali. Kono Abou so ana wondi e golle yalla eɓe sutura Allah, ona waddana en. Donc hannden ngal vokkal yaltude jowtude ɓiɓɓe fulɓe, jaarnude on e wiide on tinnoɗen golle, tiiɗondiren, tiiɗondiren. Ko woni tiiɗondiren? Ta en njennu gooto meɗen, ta en aybin gooto meɗen, ta en mbiyo fay so o laati hono no cooso ni, so o laati sidibeejo, ta en aybino. Njogiroɗen mo noon, mballen mo e gunndo faa o yalta ko woni e makko, ko annduɗe enen hakkunde men tagu makko moƴƴa. Ngaɗen e gunndo fay so enen jooni en mbaawa yottaade mo. Eɗen jogii ɓe, ɓattiiɓe mo, haalooɓe fulfulde, nantinooɓe mo, nodden ɓen noddumaani kaari waɗani waɗani. Ɗum yo ko on conseil lobbo, ko ɗum njiɗum wiide on, hollude on, haalande on. Ngaɗen noon, golliren noon, kala mo njiiɗa ana naata e luggere, mballen joom faa yalta e luggere. Wallahi suma, wallahi enen ɓiɓɓe ful so en njaari ni hannde ko njiɗɗen ko, ma Allah waɗani. Hammadi fuu, Hammadi pullo ɓuri wana mantaade ɗe. Allah ana hokki en jawdi, ana hokki en anndal, ana hokki en ndimaako, Allah ana hokki en suusude eɗen jaago. A yiyay neɗɗo so a wii hee maani aɗa ŋarɗi wete wallahi mi wanaa pullo ka neenam o yo pullo noo aan inna neenam neene neenam o maamam o njaatiyam o woni pullo. Eeyi ɓiɓɓe fulɓe, wonko Allah waɗani en nde, ɗum yettere Allah mawnde. Sabi kanko mbiɗa on wallahi mi wanaa pullo, ka nokkaam hinna maani joo pullo. Donc o anndi wonko pullo.
pullo woni o andi wonko pullo waawi o andi ke pullo ka hono mo wala jaati o jaɓi du an mbiɗo momo nande pullo o jaɓi du ko kalɗa ɗum yo ɗum gonga noon e ɓiɓɓe fulɓe jetten Allah de jetten Allah eppi wonko Allah waɗani Allah watti min barke fawana seeɗa ko woni barke on min kam miɗe andi ke ɗum yo imanaga e alsilamagal gaɗɗe hakku e hoolare e meɗen alsilamagal gattuɗe ɓerde men anduɗe e mayan e maydani alsilamagal men anduɗe e joppata alsilamagal ngal kammari jawdi en kollama jawdi e mbi aan alsilamagal ngal ɓurani en jawdi ndi e ɓiɓɓe fu wonko Allah waɗani on barki Allah ɓal watte men ƴeewe onon hande iwde Soudan yaade Sénégal iwde Sénégal warde Mali yaade ko ɓi pullo woni fof so walijo wiyama a tawa wali o mi wiyata si goɗɗo wala ɓiɓɓe fulɓuri laatade wali ɗo e laamu siiji goɗɗi wonde kako fulɓe wali mumen ɓuuri hewde fay siiji goɗɗi keɓɓe waliji mumen ɗi walla waliyaɓe maɓɓe le pulako yalta seekuɓe hewɓe fulɓe ceekiɓe donc wonko Allah waɗani en de jetten Allah jetten nulaɗo Allah barkine Allah ko waɗani en ko fa hande fa janggo nangodiren kala goto se en ji moƴƴa tewtenno o moƴƴitira pati paɗɗenmo pati ittan on hakkude meɗen ndaren no wartir hakkude meɗen o moƴƴita kankoɓen min mi asma mbiɗa andi mi moƴƴa an yero sayd saɗa andi mi moƴƴa tewta mballa kam jana kam privé ji asma ko gatta ko moƴƴa gaɗiren ni ɓiɗɗo adama Allah taga kiɓɓuɗo a bara ɓi adamanke hiɓɓali kala ko gaɗɗa e adna maɗa jogui defo sona nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko kanko tawani mo Allah jaɓa o heɓa defo par ce que kanko parnotoɗen ko kanko woni exemple duniyaro donc ɗum woni ɓinguel adama wawa hiɓɓude so min mi hiɓɓali fo an yaba diallo ɓeydotoɗa am kiɓɓinakam ko noon aduna yarata donc hannden weltanade ɓiɓɓe fulɓe duniyaro fo mi yalta e ɗo bureau men tabital pulako windere ɗo mi jowta on mi yetta on mi wiya on vraiment Allah jarama on jarama Allah nani jaabike par ce que futoro amen nana noddina jonni Allah nani jaabike Allah ne andi ko kalam ko faali yonki an woni min jambata ko ɓi pullo min gujjata ɓi pullo min ñamata jawdi ɓi pullo ko wiya waɗe ɗum waɗete so Allah jaaɓi kalsodu anni jooɗi en ƴeewan mawɓeɓe gara jalta dawren ƴeewen no mbawɗen fof gaɗiren motivation continue ƴeewa no gaɗirten so balliren no gatten no gollirten so avocat ji ɗin ka tilan en daran ono wonɓe europe o mbawi darande min goto minen afrique ga min daara goto amérique darana en goɗɗo africain gaɗan ɗiɗo no mbawɗen gollirde fof fa hunde nde gasa ka en kollodiran on wakkati so wari fo en ƴeewa no gatte mawɓe me ana ɗo ana nana ko kalan ono yero Saydou Sow en Dawda Samba Diallo en Samba Mbalo en Farislat ka professeur ñamo ñebbe meɗen oɗu wala fo ko anda wala ko anda wala ko daranaki komin andi e muɗum ko donc Allah jarama on jarama on jowtama mettama on jettama bukkal ngal juuti sanne saabi gani fa 8 minutes e quelque donc Allah windan on baraji fulɓe mali fo mbi on Allah jarama on jarama belti ko gaɗɗon ko o binde Allah windan on baraji ñaguike Allah Allah windan o fati hoore mum fillo sakko ɗum ɗimmoɗe daroɗe hono mum kadi tawa so dariɗen fono gatte so keɓɓen télé men darɗen fono gatte so keɓe karngaji meɗen hono gatte so keɓɓen no radio international tawa ɗo ɗippullo woni fana heeɓa gaɗi capté fana heeɓa ko ɗum garten hannde taweni ɗon développement fulɓe ƴeewen sukaɓe janguira l'école janguira ɗengal ngal tatngal majje enen ɓiɓɓe rewɓe fulɓe ɓen so ɓameɗen fay siiji goɗɗi ɗin accen ɗengal ngal tagal majja kalden ɓiɓɓe men fulfulde nde jangguinen ɓe école ŋaji on jeehi aduna no aduna warde fo nanguiren noon mi wi o assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bandi moon debbo asmao bari joɗani ɗo mali mo kooli ɗo so kalfi ɗo ngaluji mawɗo o wi on assalamu